paɓɓe mawɓe ɓe buwo koyɗe joni wala maɓɓe ki maɓɓe ɗon rokkaya yalilaɗo mahalladi mamoɗa daraya abubakar ra umar usmanu e haydar mawɓe ɓemɓe mo dansir cuɓaɗo almutakabbir damamo ɗarraraya shehu en rabbani tijani har jilani ibodiyo usmani inyes waɗoy diwani sharifi sane ɓe hikki elloye ɗottoyam mi hinna o rokkuɗoyam yidde ɗahananeyam to may komin ndigaroymi malam sagiɓe ɓe aybi salam allah zahra'u ɓiɗɗo hoɗɗo shafi'u wala bo ma inisa'u kin allah kin shurafa'u azima ɗan rokkaya yaɓu seselilaɗo ko toye an alilaɗo ko ma wala balilaɗo mi mantata dey goɗɗo lilaɗo ɗan jarnaya ta gorɗo ay emi yimma wala ko watta mi alma jaɓami ɗan mantoyma ɗowtanayam mimma yidde ma jarnaya yalilaɗo mahalladi mamoɗa daraya wala bo may ko naneka to bo i wodi bi'eka o yejata ko naneka o rarata waɗu shakka ta yeeso har gaɗa may ko ta koli may ko lilaɗo ɗiyayki wurto nanuɗo jogemo o suttaɗo jogemo deydey iɗo o may ko min mbi'ayi manguɗum tarare wala bo may ko e kayri o hokkuma ɓeydare wallahi na ba a hari ko wannuma ɗum hoyne wala bo may ko mi faami ardota gowo mi faami yayi may ko gaɗaymi yidde may ko mi ummi mi nangi nde waɗaniya ga gorɗo ay emi yimma jaɓami ɗan mantoyma ɗawtanayam mimma kiɓiɗɗo ma ɗakarima gimoy ko ɗan jarnaya illoye juɗoɗe mandemo har ɓeydoɗe gimoy ko ɗin yarnata en to fannuɗen fuufaɗen annabijo kawayɗe yalilaɗo mahalladi mamoɗa daraya bandiraɓe naneɗe
basiro